wonde hunde koyde nde wadi sababuji dan nulle ko kewde fay faydaaji mudum no badi ene kewi wona heewi dan ninde neddo tan ko ngakki redo hunde do galle baamu ya yilo yo dum ko goddo wadde tawi ko dum nawnuma sa hebi hot sa hebani ne kadi hot ala ko haali non so tawi a hebi suuta noddi hande sagataabe mudum yaltunobe gacci dum sabu futo ka nene men be heewide ko debbo hagginodo jawdi ha heewi jogi chaali mudum bel jogi maaje mudum jaaji jogi ledde dulbi dulbi ledde cukkude badde gel nyamanteje wadi gandal wadi jokkere endam wadi la meeraagu gonnugo e der leedi fuuta wadi kaara e siraagal gal ganduda so podo ari ina tawa don tigi ha welto ha yejjita bom mela kayne ko podo Allah wadi non ko duumidi jihata ko jihata ko jihata ko ha yotti do nene meden o tampi naywi chaali mum bebi maaje mudum kori duldi mudum oli wonti basdo jiddo wallede belma heptu ngurno mal mum kal jogino kal nay mu kewnoni di bali mum e bey mum kewnoni di ha hepta so tawi dudde de kam eggani e do gede di eggi dudde de non ko dudde de ganduda kadi ko jabborde julbe jabborbe miskinabe jabborbe talibabe dabbobe gandal nokkumo a tawata hay nokku goto baaro non sona fuuto kala de jiida dum e nokku goto andu ko don fuuto haaji wala ko jokkorde fuuto kapitaaluji afriki ko di mawni ko fof gure gonde senegal mawle de ko de mawni ko fof sa are majji a yino to do kodda a yino to ko nyamda a li goydo ndanya longere ndanya ko nyamda ha heddi fuuto sa ari tan aduma ko dabbude gandal may may heb ko neddo nyamminan ma hiraade mudum e bottaare mudum taw hay huunde ala ko jokkondiri on wana ko reeji mum wana bandum en be on yidaani asko so wana an waldi bone waddi ma e mabbe tan ko ada yilo gandal e ari e der leydi di ka tumaraaji be biima bayre tan ari e di leydi do ara yilo gandal ara mi tottuma do suudu an kay ya jango tan garta mbala e gallam he sa heedi gara nyaama e gallam sa dum bi gara e galle sa su sa tunwi min malluma min no banduma labira bayre ka tarko jang jang sa yawti ndar ina tawe e ndar no tawe e ndar ndar wonde wuro manga ko ina tawe hen werdi almut kono sa yawti dum wonta dum yide hen gure e gure dine gure khalifa me ko e mawni ko fop e yeta dum wadde fuuta won jelde ne jeyi ko hollude kadi woni yuman pulaagu non biyam Senegal kam ko kañ jeyi kam jeyi kam jeyi fuuta se fuuta jeyi fuuta Senegal fof kono kadi fuuta en jeyi fuuta be fof ma ferboji di fof en jiido di doori e der leydi fuuta hadi daro yi e leydi el kurde wodude ngara ta tefa deftere joomu men to bangi tarikh to kulluma deftere amen nani min beri ko fuuta toro woni hen nokkuji ina ganda wonna taw ooyaani ko dubbe temet nay tan dubbe temet tati woni hen di ganduda foti wonde dubbuji nere wala buri dubbuji nere watti natti andede kono joomu en tottuma deftere wiima minen ko min fuuta toro jiyaano windi hen gila gila fuuta toro bindi to bindi da min jotti ina hen e laamu biyetengu laamu ray buba gongo e der leydi kamerun ngul laamu ani laamu Ousmane Dane Fodio sokkoto fodi dubbe temedere cabane bi ay be ndar ni ngul ko laamu der leydi kamerun ko be jallube yirla ferbe der leydi fuuto mo ne deftere mabbe de dubbe ki kono wardi kambe ne do be jeyi fof do be tawabe ko ni may tawton islam kambe nani ton islam Ousmane Dane Fodio arat ne wada jihadi islam mudu e tottata jihadi mu o Modibo Adama tawi kambe be do be jodi to ngoni julbe kono ben ranungal mumen wana yaanode ene yino yo hunde taw garto ala ben hanti won sababuji itumen der leydi ko yaabe baydi kono yogaabe men do wana fitina indi itti dum don
wana hoyere itti dum ton wana hay hunde ko ina wiyal tiina yidi leydi ndi gilli mawdi wana wonko ngakkiri dum don nana yaha wana berne ko dum nanga hande non nganden dannungal ko gassi kala mo etaaji hoode gila law ngarto ya tan gona ya ton tumaran kati kertaaru adi ko maasa kadi sakiti ko sabu hono ko woni don leydele europe e koye mumen won golle de be dokkanno bibbe waddu won golle de be dokkanno bibbe mabbe tan ben jenna wala pilnito min wadata ngal golla min wadata mbatti dum wadde hande ha ta yihi ton bayre be cugule wa heb kebata ko jasi ko hoy be gonti kadi yimbe be ganduda be dokkat ma e ngaluuji mabbe hay so nal golla ala heba be dokkat ma tan ko ganduda dum may dañ hen ngurda e der leydi ndi kambe kam dum tambe calculte may wur hen ngurna pewdam e der leydi ndi sa annene sa ari a wi ara yido ngurna beldam e der leydi ndi ko dañja fu hatal ko leydi ndi to be calculte be dum gila amrika ha yotti buru dum wadi onon fof on booyi nande danni yan hobbe men gila hade 60 gila hade independence jagal independence dum ummaade den faade joni on meedi nande futanke wala pullo senegal naaji wala jolso senegal naaji wala gambi naaji danni do yehi london wala yehi amerique wala yehi france ina wiye hande ko milliardaire nanta ta ko ton milliard adi limi wala milliardaire ala to sa yidi wonde milliardaire jaata ko e der leydi afrique bi do basal ngal wiyete woni do jaha ton ina wodi ko soxlate don wodi ko be kuuje mum sa addi dum tan e be dokkete jawdi yiha boy tan wona milliardaire furu toro jogi ma won noga se rew milliardaire kam fu ko e der afrique woni ayen gor yaltani afrique dañuy leydi dañuy cagal leydi wadde hol ko badu tan cagal leydi hol ko badu tan ton leydi ta den don leydele seden jaha ko ittuden e leydele men ko wada e men ko ha afa e men dari woni islam men woni ndimaagu men woni neddaagal ha neddaagal timmi ala ton ko ko gasi halaaji jawdi wonno jawdi hoore mudum ko gasi sona jaha ton gona miskin ta tawi joomu en da lelatodo arobe do kuleji men do tan na ina bada ni na nyufo balabe ina chooda woni galleji won bade woni bade jaha taw yaabe to ko asko mbala may taw neddo tan gaynaako baawdo gaynaako pindo ina jogi ko be ngala do wala do kam fadi ko mbala do mbala heddo non do ay dañgo ko be dañaani to bangi dañal woni dum ko be jogi be njom nawano be ton yilaade ko yoni nawane be ton ko yilaade ko weli nawi to ngum bel mabbe kepto on hunde be ngara be pewno ga wadde be lelo do ganduda do kali sal kal ko seeda itata hen ko hetti ko fu moftana ga addama non heewi won ko heddi ko be joomum en jogi njey kambe yaano be to be kon hande no yonno be ngarta e leedi ni leedi ni sa remi e mayri ni ni tottete gedal ma sa juli ma hen yaha sa yidi her wadde hubere ada jogi nokku jaay do do badda galle enen fo de ngali dum leedi men bittani wona ara yilo tan pala do badda galle korna wona da yir hay ngesa do yidda wadde ngesa fo dañal ina hanno hande lepte de dañño den de mamira men dañño yi hanno be kamerun boydo wonde jaano do kamerun den on sa sa rewi les ade may nadi leedi ni lepte nani ton musallaaji nani ton wodi bonde won musu dum tan ka leedi ndi yi ha boy amadou ay joomi jabbu no kan wonno leedi ndi kan fiwdu no de be libi dum tan bonen yane mabbe de ndi nati yarde hay mulu hay sa ro kam pass ya hewbe shohla en ton yaade hay dara la woni to leedi ene de fum hande faayde ko non de bayti jaata ton tawan wadi kaali san ko bandi na gaba wala ko wala angola kewde hen hande hay dara gada ko eden jaatan eden dogotan eden kunjeni tan yaade ton kono non kuri en edo ko nanal wela dimgel tan yolo e ton wela tippin kono ko he kuri hen sa yotti mo nanal da dum non so tawi en ngari ha e zaman on bo tulni den eden poti wattude haqqillaaji men e etade jewde hode peeje de mbadaten
ha ni leydi men di ganduda kala ko demda e mayri kala ko gawda e mayri fu nan baden fere demen baden fere ne en jawdele baden fere ne en gongo abbo e ne ngo adudu yankewo kuri ngayna ka tawno den gila e baba adam en ha ilo en no aynirte non biyan ko non tan gaynirte no remirte non biyan ko non tan demarte fitinaaji di ngadi di fitinaaji gardi ngada ni le yol men hande musib maw ngada ni le yol men musibaaji mawdi sababu ne ndema e ngaynaaka fitino mum ronkama yo gas e leydele men de ganduda kesdi tinani remru mumen enen kadi en ko rima dangi fabu nana ta tan ko meedi be meedi hewnay be meedi hewde baali an meede de kay mata wo dolde de buri on meedi tan meedi tan meedi tan bayre ko meedo te tan goppen ko meete ko jeben ko nyaamata ha kara ko wadanta meedi o ko wonat don ha boy gasa e pudida wiire de ala welto tan di gasa ha laa kadi goddo meedo e ga yimbe mbar hakkilaaji gono ton ha boy benne kadi gonto meedi en kadi goppen dañi yebbango wadde non dum wana hunde moddere won jawdele meedi hebede leedele men de wallahi allah so tawino nawrnoma e baadi gandal tawarno joomen ha joni koy milliardere yu tiidi je ha hande tawarno koy milliardere yu tiidi be je sabu fitina gondo e gaynaaka e dem hakkunde demo e gaynaako adam bibbe mum adi hen maade ko gaynaako bibbe adam idi hen ittudi wom fitandu ko demo gila den ha joni ko bi ko war ko war ndirobe tan sa yebi ma an demo o tan gayna ko war ma joni joni an gayna ko sa rena ko joni joni mbar ma kala gese ma o fitino ko gondo tan nani yaabi ya hande non kala jiddo fewnitaade fulbe tuumata dum en ko nayma naate gesam wala bonni gesam nawreni Côte d'Ivoire fitina o de wadata nder leydi Côte d'Ivoire nde nden mbeda don koy 2015 ciedu pulum be mbari fulbe do be nduppi galleji mumen be cioppi nay mabbe be mbari habbe tan kono holko wiyete wiyete no gese gese de ala fo do gese woni hen laamu Côte d'Ivoire huccite be do doso en be do ko don puddimi dumen yide don dum tawimi beda jeyano e neddo dendi nannodo jawti walloyde ben don be galleji mumen duppa kureji men wonde jassora ona nelda kali nyallami ko nadde e nokkuji beda tiro do beda tiro gam beda tiro be remina ha yimbe ngare am bimi dartin ko batta ko dono leydi ndi ado gandi atanta wadama do ko boyaje ko Abidjan e Côte d'Ivoire do dertiro ni sen jani do bonni duppi kalis o ma kebata ma wodo ne re ma hannano o kali for bandam yimi ko men ko mi wawa dartinde dum so be nanu mi holla be so hawra ni kam ko sababu ne dum be barta be barata kono kam mi wawa yaade mi fuddo no dum do mi darto tan e wiyede sare naaji mi wawa re na so mi darata tan ko do dum fuddi wa dum don non baregol fulbe duppede be be gagne be togne be pie dum koko jangude ne tare ko boy mar wondo kalle dum e defol gol biere gol kale wala e fulbe ya gol bandol e radio rural labe tan ujunere temer jena chaban jena didi won yi hewbe hettinobe kan hakul annabi Musa e fulbe hala kabe kalno fulbe monde min jahat min koddu yaa leji baleji mabe mbar men mabe mbar amen mabe pi amen mabe koynu amen ma jalti amen leede la men wona adun o timmoyta sona min kepto laamuji amen e jeeyiji amen mimi yimbe be e der hen ko nedduno me reseaux sociaux ji di ngande koy wona sababu ha njitu ndiren ko hebi wonde sababu ha batto ndiren ndanye yen laamuji men kepto yen leedele men kepten ko ndimaagu men mbaadi muudum ne uura yimbe ngande non en mbaawa dum hebbe so wona ƴiƴe men ƴiƴam men yuppe ha mbatten juude ƴiƴam sona kelle kanaɓe men ɓe guttuli men ɗi cuma
mbawen dañoy dum sabu Israel e pullo hambe nandi tarikh ben de mbarande yogabe mabbe duppa yidi mabbe rufa de mbara ha heddi seeda kal seeda yaldi heddi dine kayum do wi hande aduno ala fo yimbe mbawi hande ala fo ko yimbe mbawi hen ko woni ko amrik e jawdi ko woni ko amrik e ngaluji e gande urde towde dum fof ba israeliyan ko be gardi europe o mo jiyata do amrik o mo jiyata do jede kawnide nanata de jehito lewru jehito jehiga jiti e der maaje dum do e dum do fof israeliyan ko be jiyi ko kayen banan ben non no be bayni do be dewi do fulbe de wat don tan fulbe de wat don tan dum non enene ko e men eden tora yen yitundir yen eto hanti yitundirde yen eto rendude fere so tawi hande leydi mali fulbe ngamboto tan be mbara so be mbiya mani mbiya ko jihadi an gobe e be kuccite arabebe safal be ummo leedel en ngara e be ngandi kadi ko safal be ngabbi men do ngaddi kadi ko wiyete jihadi de ngari de jomen haqillaaji mawdi gila dudum fuddi tan naade tumbuten gaawo en jomen haqillaaji mawdi taarihi an koobe dari nibe lenyol gol yunitobe biya fere fulbe boni ngiawi dum tinte fere fulbe boni sabu dum do ko tuufti ko fulbe tuufate sa fundri pullo islam tan a hebi dum sa fundri pullo islam tan a hebi dum dum do mo on yi joni joni ma fulbe naate hen ha kepta juude ha kepta jihadi o e juude beedo tawi non won yidbe warde fulbe won yidbe yande fulbe en kori danje damal e beji honande janirta beedo fulbe bomaran kobe fodde duubi temadere ha ko buri dum dogo en be mosin kobe be hausabe liji godi nani tawjana fulbe fodde duubi temedido joni bom kono be mbadata be janay goldo lejul ha be puso laamuji mabbe puso dole mabbe itta ngaluji mabbe charabe so mbawi be en miijo jamma nyalaw wadi dum won hen de ngarden de leedele mabbe won hen ko tonjembe tawi tonjurdembe tan ko kongol al katudun salamuji mabbe dibe parno tono dole mabbe dibe jogino pusden nupuden biidam yobe goppudum do yobe beddo laddi yobe jettu islam be ko enen tonjimi kono tonjurdembe kam ko wallude allah e dine mu e wallude dine allah kono won hen be ngandura kayen ko arbe leydeede men ngari tay liggi baleji di ina jidi wattudu men maccube yidi ji heptude jeeyiji ma tawi en der hen mbiden enen en jabata jibilara neddo mu armi wattu ma maccude kay en jabata tan be mbadi ngangu mu be mbi non joni peje beedo e be kewi beedo e be galdi beedo e be ciusi be e be jogi pinal mangal sabu demgal mabbe ko dorowa yama ma en gartu e demgal dorowa gal paamen holdo demgal men jeya e demde aduna yankoje de hande